Ɓurale no ɓuran lan baaben an heɓuɓe lan ɓen. On anndi ko duwa ɗon faamude, min Cellou Dalein no ɓuran lan ay baaben heɓuɓe lan ɓen. Baaben an tigiri no anndi. Mi sokano maison centrale, baaben an tigiri inni lan wo ta gooto yaw visite. Min ni ɓe baaben, ɓe wi na, min ni ɓe he. Hiɗon ɓurani lan Alaji Cellou Dalein. Alaji Cellou Dalein no ɓurani lan. Min ni ɓe baaben, ɓe wi na, min ni son darnaama, Alaji Cellou Dalein darnaama, ɓe innama gooto yo ware. Baaben min na yo ɓe waru on fii honɗun? Parce que onon, e hannde wonaali ministre. Alaji Cellou woni premier ministre. Hannde baaben on heɓaali diplôme ka lekkol mon. Ko metelel tun taarana ɗon ka Qur'an won ɗon ustaas ɓe, you know? Haray ɗum na problème baaben, haray ɗo waawi maayude Alaji Cellou laamoo men. Fii yo Guinée en fof heɓu goɗɗum. Hay menen ɓiɓɓe men ɓen fof men heɓa goɗɗum quoi, men wuura en paix. You know, baaben. Haray so on yii o live ɗo ma o captirama baaben, ka ɓernde yiwi quoi, on faami fii mon dow baaben, hiɗo welanmi kadi, kono Alaji Cellou ɓuri baaben. Kono non woni baaben an, billahi miɗo jaɓi. Ko non fembinmi, miɗo jaɓi. Miɗo yiɗi on vrai. Kono si Cellou quartier, causa, ko wonɗen causa kon fof wonal chef quartier baaben. Haray ɗum non kadi na yawagol on, ko waalugol tun goonga quoi, Alaji Cellou woni premier ministre, chef de gouvernement. Waɗama confiance e leydi ndin fof, on yika baaben fii mon. Dow wiimi ko bewre. Arino, arino, bobo butinowo ɓernde, arino. E ala. Leo Messi. Acce men. Wiimi acce men noddugol ko baaben Cellou laamotoo men. Menen na men soodeteeɓe. Wona men yimɓe hekkayɓe tun jonne oto. Menen ko men yimɓe ɓe anndanɗaa hoore ma dimooɓe. Les soldats. Men préféri traversugol ko wiyetee Sahara, ko wiyetee désert. Men préféri ko wiyetee traversugol Méditerranée, idi yahangol mbulana goɗɗo ka présidence. Tous les soldats, wona min tun. Buy, wawɓe wan, woɓɓe maayino ka ndiyan, woɓɓe maayi ka laawol. Barki Allah e sonja wonɗo on Guinée. Hannde meɗen yiya ɗon tappira men campagne. Hee, si men laamike gooto maayataa ɗo, hiɗo warde miññiraaɓe amen, ɓe men acci ɓen ton. Hiɗo warde miññiraaɓe amen, hiɗon jonnude militant ɓe premier ministre on. Inna wo ko leader de l'axe. Jonnon ɓe mbuuɗi, ɓe yaha ɓe sendita, ɓe jonna paykoy miññirawoy amen. Hannde koy paykoy ɗon fop. Billahi wallahi tallahi. Ndaare paykoy no warindira bomboli. Ko anndaaka hakkunde pullo e pullo, paykoy juidu koy. Barki Allah, seytaane ko ƴettuɗon naɓuɗon kon ka l'axe. Seytaane on ɗum, seytaane mbuuɗi. Seytaane on ɗum, seytaane. He, menen wona men yimɓe heggitooɓe ko feggi anndita ka yani. Neeniraaɓe amen wulli ɓiɓɓe mum waraama. Hannde ɓe ɓaali ko fittana ɓe gonɗi. Damantan Albert en, Kiridi Bangoura en à l'époque. Alaa ko ɓe waɗaali men. Ɓee ɗoo kadi no arde, huunde kala e saa'i mum. Ɓee ɗoo kadi ɓe aray, ɓe yaha. Ɓee ɗoo kadi yaha acca men, ɓe waawataa. Ko ɓe waawi ko argol lanca galle baaben ɗen. Ko ɓe waawi ko argol holla men, kamɓe kadi ɓe añi men ɓuri ko fop añi men. Ko argol holla men, ko Lansana Conté liti kon fof 24 ans. Ɓe ara ɓe holla men fii yo Guinéenjo won neene gooto, baaba gooto. Ɓe ara ɓe holla men kamɓe ko ɓe yimɓe Sékou Touré. Ɓe ara tawa alaa ko ɓe waawi waɗude. Hara alaa ko ɓe waawi waɗude. Sina on nun, argol ƴettana men Ijami, waɗa ministre de la défense. Bonnuɗo ko wiyetee affaire l'armée guinéen fof. On jaaraama, fii mon ko dow ko bewre. Mais men laamoto. Men yii bare woy, petit ye haray wiimi, ittumi, e haray ɗa waawi déconnectade DJ ɗo. Haray mawɗo waɗa ɗumaaji ma ɗin ɗon ko bewre, vocal ji ɗin no yaltude nder ga, sina ɗum waɗa ɓilan. Mi yaayi. Na mi dugula, na mi duttu dugula. Faala kadi mbuuɗi maɓɓe, Allah bonnu fii an ɗon, ko mi ñaamata ɗi ɗon. Hara ko fii intérêt personnel, ko mi ñaamata ɗi ɗon. Allah halku ɗo. Menen men yii goreeɓe amen no maayi.